sukara mbaɗa hen ne jara ɗum wiyete ko magafir nelaɗo nden waɗi noon yari tan ari ɓe tawi ɓe mbaddi oɗo haaju ɓe kaldi ɗum nden o ari o yettima e goto mabɓe tan on wi noon nelaɗo wiɓe bal sharibtu aslan inde zeynaba binta dias walan auda lahu wa qad halaftu la tukhbiri bi dhalika ahadan ɗum ni mi wondi mi wattata ɗum woto haalan ɗum hay goto de ɗum ɗo ko hen façon oɗo façon koye façon-ŋaji he manamu nelaɗo ko jiɗɗo jumri o ari o yari jumri to hafsatu ndoto zeynaba binta dias o ummi o yehi suudu hafsatu o aissata ko nanodirɓe kala nde o yari ɗum yoɓe mbi heɓe de wonko luuɓata ɓe nelaɗo noon añi tan koko luuɓi nden ɓe mbi noon kanko hafsatu o wi noon nelaɗo wi ɗum de ko jumri jarnomi to zeynaba bintu dias ɗum ne mi wonta yartude mi wondiri Allah gueɗel gonguel ngel woto habru ɗum hay goto ɗum woni goo feere ay nani ɗo ɗum ko heen konngol gonngol ngol wi aissata e hafsa koɓe nanadirnoɓe laaɓadirnoɓe deedi woni noon hafsa jibini ɗum ko Umar ibnul Khattab Aisha jibini ɗum ko Aboubacry Siddiq hoɓe nanadiri hoɓe paamodiri e dow rewɓe Muhammad sa sallam ɓe joni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wa yuqalu inna allati dakhala alayha annabi wa harrama ala nafsihi l asala amama hafsa ko nelaɗo ɗo ummide yari yari ɗuminode yeyi koto hafsa o wiyata haalana e goto hafsa to yehi haalani aicha tawi noon nelaɗo wi ɗum mbeɗa ñaaguima ya suud kabaru o wota hay goto nanno ɗum ko heen gueɗel gonguel ngel nelaɗo ño'oni kadi aicha wonde aboubacry e oumar heɓe jogori wonde khulafa mum ɗum noon deƴƴe ɗum wote laya o haalani ɗum hafsa o haalani ɗum aicha ɗiɗo sirruji fof o resdi ɗum ɓe ɗumato ko sirru wondore e nder ko ittata hilafaji ko raɓɓiɗi ko heen gueɗel gonguel ngel ko joom suuduma hono korɗo makko biyeteɗo mariyatal qibdi nelaɗo nde rokkamo de waɗimo taara o jibidine mum ɓinguel makko biyetengel ibrahima korɗo o noon ko jaɓɗo liggey ko waɗanta mouhammadou ko temedere debbo wa ɗum wa kañum fadata ha nelaɗo yonde aramu ɗiɓinani so nelaɗo naati galle o tan ko liggey woni ɗum buusino andi rewɓe kadi jiiɗa kadi debbo tiniɗo no fewi joni e nder aqwalul ulama manamu e nder ko are nder tarikhu siral islami ɓe mbi nelaɗo harmanino debbo kono noon ko ɓuuri feeñ nelaɗo ko juuridi harmin ɗumo tondene hen so nelaɗo kala ko harminno manaji muɗi o fof jahdata joni noon andi haramo ari joni sirru o kadi mo saktima hakkude nelaɗo e rewɓe ɓe kulodiri mbatti wonde mbar wona ko o haalani o ko oya haalti oya haalani o ko oya haalti joni noon Allah waɗi tadakhul Allah naati hen joni noon Allah ne serdana en koɓe kalno ko e ko nelaɗo waɗi ko e ko ɓe cuuɗodirno ko e ko suutti ko feeñi ko Allah ne haalana hoore subhanahu wa taala wi ya muhammad ya ayyuhan nabiyyu ɗum ko felore kala ndo wi ɗum ne qur'ana ko felore walla ko ɗum felore elle wonɗo hulata walla wonɗo wonganta wiɗomo waɗa ko wonananima wiyama ya ayyuhan nabi mi mana affaire nde ka desdaɗo nde jeeyani affaire nde poɗɗa ko yettinirde no mbiyeɗa ni woto addan en haaju ma laysa laka min al amri shay hay hunde ko gonɗa hen ka jottinowo tan ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu holko tagma harminde ma ahalla llahu laka nelaɗo a ƴeewi ko mbaɗɗa kone holko karminirɗa ko daknanaɗa tabtaghi ɗaɓɓata mardata ko weltinde aswaji ko rewɓe ma
andi ko felore de ɗaɓɓata koko weli rewɓe ma ko caltiɗa yarde ko asal walla ceerɗa debbo ma taltamisu bi dhalika rida azwajik ɗum ɗo ko itabum min allahi ala fiili dalik ko waɗi ko kono noon ko tambi ko ɗum findina ila anna ma sadara minu lam yakun mimma yanbaghi li maqamihi sharif an yafalu nelaɗo fotani ɗum waɗ وفي ندائه بيا أيها النبي في مفتته الإتاب حسن التلطف نواري ونوير ويدم نون والله غفور رحيم ndeke a waɗi ko moƴƴani kona yaafama wata wattuno wata waɗɗata ko weline wata rewrata hunde ko ha neɗɗo weele walla ha neɗɗo mette wat ko beelatemi min Allah wallahu ghafur rahim e ñande hen haɗo jaraten ɗo mbiyaɗon gad ko gonga faradallahu lakum Allah farlani mon tahillat yani daktade aymanikum godoje mon kala mon gonɗo e dow hunde ko gonɗa ko wona ko harminta ko dagi walla ko daknata ko harmi gonɗa tan haɗa yinno wadde ko moƴƴi aɗa yinno wadde ko moƴƴi e waɗani nelaɗo wi ko kaffir an yaminik mbaɗa ko moƴƴi ɗum noon mbaɗa ñammina miskineɓe jeegoma walla koora balɗe tati walla saɗa jogii jiyaɗo ndimɗina ko ɗum ɗo yaltintuma ta hillata aymanikum ɗum daktinta mon e gondoje mon koora balɗe tati walla ñammina miskineɓe jeegoma walla koltinaɓe walla ndimɗina jiyaɗo ma sika tawi a harmani hunde koɗɗu a yaani sa wondi a harmani hunde ko ɗum ɗo daktintuma hen sa harmani debbo ma ko hen jeeya yani ɗum ko yamimin tukaffiruha wona tan ina tabita tan ami harmani debbam tan wiyane yimɓe ɗe mbaɗata ni woni daaɗe woni ceerno tati woni ceerno nayyi la wallahu mawlakum Allah woni kalifa mon onon julɓe foof wolalimul hakim ɗum noon haala kaari ya muhammadu siftor wattu haqqille id asarra nabi nde nelaɗa ño'ani ñuubani ila bada azwaji hadisan o ño'ani o ñuuɓi to ɓuri leesɗu wona rewɓe makko haala falamma nabba'at bi nden debbo o haali haalaka wa adharahu llahu alayhi Allah feññini ɓoye dow haala he arrafa badahu njuumri ndi o yarno ndi walla debbo mbo harminno ɗum o wi ko o jaɓi ɗum feññinde wa arado ɗurni an badin ko ga khilafata aboubacry wa oumar ɗum o sali ɗum haaltude ɗum ɗo ko ñoye ɗiɗi deggodirde heɗe fof gondi o rendaniɗe nden noon woodi rewɓe kaldi ɗum nde o haalti ɗum nde o wi debbo o a fotana haalde ko kalɗa ko e waɗi noon ndo haali ɗum tan debbo wone wiide ko ina ƴuffino seeɗa kono noon o jaɓi haalde hen tan ko gotel ngel inno kana sariba asalan inde zeynab binte dias ko wino ko ruttotako he ko habruno ko noon wonde aboubacry e oumar ma gon khulafa e ɗum o sali ɗum lay dow deƴƴi ɗum kanko sallllahu alih wa sallam falamma nabba a bihi ndono habri debbo o de wonko haali o habri debbo o wi ɗum ijam an kam ko kalduno ɗen ko de ka kaltoɗo ɗum ɗalat debbo ha gani manan baka haga debbo yiɗi sikki mataw ko aissata ko ño'anno aissata ko aissata haaltani ɗum mouhammad sa sallam andi o haalanno ɗum ko hafsa noon haaltani ɗum aissa joni noon ɗo ɓe poti ɗon Allah noon feɗi hen mouhammad o haaltani ɗumen koɓe kaldi ko ndo noddi hafsata o haaltani ɗum hafsa wi ɗum man an baka wi haga hoɓe haaltanma ɗum o sikki ko aissata ɗaala ɗum nelaɗo sallallah alih w sallam wimo nabba'ani habrimi ɗum ko al alimul khabir ko Allah haalanimi hanti noon ɗum wonti noon probléme Allah haalanimi oɗo aya to affaire social sen duttima toon nelaɗo ko waɗi ɓoɗo ko affaire social ko affaire sunittimaiya annahu la mani min al ibaha ala ka haɗa e dagade bil israri e sirrande ila man tarkanu ilayhi min zawjatin aw sadiq haalande giɗa ma e debba ma sirru ma ala ko bonnata caggal ɗum e affaire social suuni timaiya annu yajibu ala man ustuknima al hadis an yaktumahu
ina waɗɗi kala desdaɗo yewtere ina foti suddede gueɗel gonguel ngel ina moƴƴi kadi newade rewɓe wasde ɓe felde mbasaɓe ɗurnade mbasa kadi rewidade bakka to kadi ha waɗɗa gabbaɗa en tan an sa yo an mbaɗo ni an mbatode ni la nelaɗo de wi ɗum de homo haalanma ɗum o wi ko Allah haalni nden ɗum arti toon no hanti Allah directement toɓɓi rewɓe ɓe ɗum ne yo haalan rewɓe ma ɓe complot mbo ɓe goni hakkude ma e rewɓe ma woɓɓe ɓe haalanɓe wiiɓe inta tuuba so duttake ilallahi Allah fakat saka ko wuurima ɓulubakuma ɓerde mon ha ɓerde mon ɗen nayima de hoɗon tampina Muhammad hoɗon lora Muhammad hoɗon mbaɗa ko hanani Muhammad min ijlalin wa takrimin li mansabihi sharif ɗo nelaɗo tolniɗo jaata ko mbaɗa complot mu e kiram bolle puuy Ibn Abbas قال لم أزل حريصا أن أسأل عمر رضي الله عنه عن المرأتين عبد الله بن عباس نين كو تشوكل o wiide jaami ha mbattumi haqqille ngam mi seerani mbeɗa yiɗi ɗum namnade Umar ha namna yimi ɗum Umar قال الله لما إن تتوبا إلى الله حتى حج عمر وحججت معه عمر حجوي كجي دوي ميمو min jayi ha min gone hakkude ladde min jippi ho mbo salli go mbeɗa yuppanamo ndiyam fa qultu ya amira almuminina man ilmar'atani min azwaji nabi allatani qala allahu lahuma in tatuba ila allah an kam ɓeeɗo rewɓe ɓe nelaɗo rewɓe nelaɓe ɓeeɗo homboni ɓeeɗo ɓe ne Allah muyɗo fa qala wa ajaban laka ya ibn abbas huma aissata wa hafsa ko aissa hafsa kayen mbanno ɓeeɗo tappale Allah subhanahu wa taala noon rentiniɓe ɗum hulɓaniɓe ɗum wiiɓe wa in tazahara so on balladiri alay annabi pour lorlude ɗum e tampinde ɗum e hirde ɗum e sartude sirruji mum fa inna allah na allah huwa mawlahu ko Allah woni kilifa makko wa jibrilu ko gondijo makko wa salil muminina aboubacry en kono julɓe foof wal malaikatu bada zalika zahir malaikaji fof ma ballu Muhammad man mbatte hakkillaji gande hunde nde ɗum yawti juuɗe hen ɗum hunde nde koko rentete koko mawni natti famɗude subhanahu wa taala rentiniɓe ɗo woto ɓe nadde ɗumen caggal ɗum o rentiniɓe nde o rentiniɓe ni kadi yoɓe ustu yani yoɓe newnu lahñal maɓɓe ngal yani noɓe jaggiɗo yoɓe newnu ɗum yoɓe lestin kadi mawna kinare maɓɓe nde ɓe ndeeƴa asa rabbu yama joom makko kanko Allah kanko subhanahu kanko nelaɗo in ɗallaka kunna siko tawi nelaɗo ɗum arani ɗum ha e serde mon siko tawi ɗum muusi ɗum mawni ɗum ha ɗum metti ɗum yiɗi wonde ceergal ha an yubaddilahu Allah wostanomo aswajan rewɓe hayran ɓurɓe laabi million ngaji temedere min kunna e mum tawa ɓen ko muslimati ɓe jebbaliɓe ɓe goppata konngol Allah muminatin laɓɓe tawhid yagal mumen ɗanitatin yontoniɓe taibatin ruttiɓe Allah abidatin rewoɓe Allah sayihatin horoɓe waɗoɓe tourisme e dewal Allah sayyibatin ɓe yiɗi ɓe gona semeɗɓe wa abkaran walla ɓe gona boomi ko Allah yiɗi hen fof yossanomo ɗum rokka ɗum weddomon to wala sakka wala cheyin asadda alal mar'a min at-talaq ala fof ko ɓuuri bonde debbo ko fote ceergal saka noon woste sondo seerama kam a restani ɗum ala ko bonnata kono ceera gadda ya mbaɗo ɗo mu mbatta ɗo ɗum ka barɗo hoore ɗum tagui e anas an umar balagani an ba'di ummahatil mu'minina shiddatun ala rasulillah wa azahunna iya umar wi yettimami yummiraɓe julɓe ɓe woni hen ɓe no lorla annabi koɓe tampina ɗum mbaɗɗum yani kanko Umar ibnul Khattab o noddiɓe debbo o waajiɓe o haɗiɓe lornoyi Muhammad o wi ɗumen siko tawi on gone ɗum ma Allah wosta moon adda ɗo waɗ subhanahu wa taala fa qalat ya ibn Umar ama fillahi ma ya'idu nisa'u hatta ta'idu anta han beele nelaɗo wawa waajade rewɓe mum ko anataɗa waajo fa anzala llahu Allah tawti Umar asallahu an ɗallaka kunnan yubaddilu azwajan hayran min kun ila ahiri ɗo e ɗo woni mana aya o yani yantude hen e kiram
ina haane men kono hanane sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam o yawti hirede waɗi noon o tooñata o wuurata kanko ko Allah wi o waɗan debbo ko ɗum tan o waɗanta ɗum. omo andi kadi rewɓe ɓe o addiraniɓe ɗo pour kadi yidde wonde gorko kadi jiɗɗo rewɓe o addiriɓe ɗo kamɓe mbawa wallude mo yettinde nelal ngal fotani wonde hen lorlo. sonno ko debbo goto joguino Khadija ina wawno yonde, Aisha ina wawno yonde, Hafsat ina wawi, Allah addiriɓe ɗon ko haɓe mbawa walludema e yettinde ɗumino. o wawa ɗon wadde tan goreji tan jooɗo ɗon no ɗumina ɗum tagui worɓe ɓe kewano Aboubacry e Oumar Ousmane tan Ali yantude en ko hunde fonctionnaire en komiji ɗi ko nande mo awiya en winɗannoɓe aya ɓe ene jante ɓeɗo ɗum woni tan hedde yimɓe sappo ɗum hewano kono ko ɓuuri hewde ko waali liggade kala ko waali fewnude yaani tawata ko rewɓe ne mofti ɗum wona pour wonde ɗon koɓe mbiya hande juumir yarama tan ɓirɗam ɗaccire maafe o defata ɗum o waɗata ɗum ɗum ɗon fotani wonde rewɓe sallllahu alayhi wa sallam ɗum fotani kadi fawede Muhammad. caggal nde subhanahu wa taala haalani men affaire rewɓe nelaɗe e tuubgol ɗum koɓe ɓurtinno haɓe taati hen o feññinani men ne ko kanko woni deenowo nelaɗo wallata ɗum e ballodirgol rewɓe ɓe lorlatama o rentiniɓe wotoɓe jawto ɗum e lundade Muhammad e hulɓodiriɓe e ceergal e haɗedeɓe teddugal malngal e laatadeɓe koɓe yummiraɓe julɓe e wostedeɓe rewɓe moƴƴe ɓurɗeɓe o yamiri ɗo julɓe noon yoɓe dutto e koye mumen. ya ayuha alladina amanu qu anfusakum ndene koye mon wa ahlikum e yimɓe mon naarane jayge ruɓu catte jayge nge annasu ko yimɓe wol hijarato e kaaƴe ɓo rutti kadi koye men enen foof enen ɓe jooɗiɓe goto men fof no jogii hoorem ina jogii rewɓe ina jogii heɗɓe ɗum less heɗɓe ma less ɓe so on ƴeewito ilmul hadis ina heewi ɓiye ma yumma bahma debbo ma ɓinguel ma niñiguel ma korguel ma hay mbindan ma ɗum ɗo fof ko ɓu anfusakum wa ahlikum nara reen hoore ma ndena yimɓe ma jayge jayge nge ganduɗa o jogori wonde leɗɗe magge ƴulɓe magge annasu ko yimɓe wol hijarato kaaƴe kaaƴede dewateɗe ɗe dow asmane ko ɗen ɗon kaaƴeji gori ɗiminteɗe ɗe o taala wi Umar abdul Khattab wi o ayande jippi o wi naqi anfusana fa kayfa lana bi ahli o wi joni yimɓe min mbawi rende koye amen kono noon hono min mbawata dandirde komin jibini ko han nelaɗo alayhi salatu wasalam wimo tanhuhunna kaɗon ɓe amma nahakumullahu anhu wa ta'murunahunna bima amarakumullahu bi fayakunu dhalika wiqayatan baynahum wa bayna an-nar kaɗon ɓe ko Allah haɗi on ko jamiron ɓe ko Allah yamiri mon ko ɗum woni rende mon e rende ɓe jaygol ɗum tagi imamu aliyun karramallahu wajhahu wi e aya he mana aya he o wi allimu anfusakum wa ahlikumul khayra wa addabuhum jangine koye mon jangi noon rewɓe mon jangi noon yimɓe mon moƴƴere ne on ɓe hen almouradu bil ahli ko woni muuyade ɗum ko ma yashmulu zawjatu wal waladu wal abdu wal ama hay hunde no ɗaccata hay horɓe ma e maccuɓe ma sino woodi nde woodi nde fof a yamirata yon ndew Allah ayo holli men ila anno yajib ala rajul ta'alluma ma yajib gorko fof no waɗɗi ɗum o janga ko yiɗe ilmul din o jangina ɗum ɓeeɗo ɗum tagi nelaɗo wi rahimallahu rajulan qara ya ahla yo Allah yurmo gorko biɗo e hey banda men salatukum siyamukum zakatukum masakinakum yatimakum jiranakum la'alla Allahu yajma'ukum ma'ahum fil janna yo Allah yurma on gorko biɗo e hey banda men juulde mon e korko mon e askal mon e miskineɓe mon e alyatimeɓe mon e hoddiɓe mon beela ma Allah subhanahu wa taala fottatin men janggo e mabɓe enen fof to nder aljanna subhanahu wa taala wi oɗo aya goto men fof yo tinno watta haqqille ɗo ceerugal ngal woni ya ayyuha alladina amanu onon notortoɓe la ilaha illallah muhammadan rasulullah ɓu anfusakum cowe pittali mon wa ahlikum cowon bandiraɓe mon narana jaygue wuɓudu hannasu doccate magge leɗɗe magge ko yimɓe wol hijara alayha
totta responsabilité jayge nge ko malaika alayha totta responsabilité jayge nge jogii ndigal magge yamirore magge ko malaika malaikati gonɗiɗi Allah bonɗiɗi neɗɗo meeɗa yiide less asmani ɓe goni ɗo Allah wi e qur'an sa uslihi sagar wama adraka ma sagar la tubqi wala tadar lawahatun lil bashar alayha 19 alayha malaikatun alayha 19 sappo e jeenayo ɓeɗo Abu Jahli wino nelaɗo wino jogui sappo e jeenayo mi ƴetta sappo ɓe min gooto mi waɗa ɓe karaté onon fo on donkata fiide jeenayo heddiɓe ɓe Allah wi ɗumen ɓeɗo ko ghilazun mbiyete ko shidad ghilazun ko yorɓe ɓerɗe shidadun ko tiɗɓe ɓe guuratako ghilazun ɓerɗe biɗe kek hay goto mo ɓerde mumen dillata shidadun no wi ngeng la yasuna Allah ɓe gofata Allah walla ɓe meeɗa ɗum woof la yasuna Allah ma amrahum ɓe meeɗa wofde Allah ko wi wa yafaluna ɓe mbaɗata tan kama yumaruna koɓe jamirako ɓeɗo noon soɓe jaggi Abu Jahal e hono Abu Jahal en million ngaji temedere ha ɓe maaya ɓe mbattata ya ayuha alladina kafaru e heymon saliɓe Allah la ta'tadiru alyawma wote ɗaɓɓe gantu wala i'tidarun fala tasa'ata man dami jimo goto arabi wi nadima albugatu wala tasa'ata man damin walbaghyu murta'un mubtaghi wa khimu woto ɓe wi yani gantu alana saliɓe Allah ɓe jaɓantake gantu so goyi jaɓata so gulli jaɓantake so kalmima jaɓantake so ballanima nanantake la innama tujzawna joɓete ɗon ko ma kuntum tamaluna koko mbaɗɗon ko tan joɓete hay hunde ɓeydetake hen hay hunde ustatake hen koko mbaɗɗon koko ɗum tottete ɗon ya ayyuha alladina amanu e hemon julɓe tuubu ilallah duttaɗe Allah tawbatan ruttande nasuhan lamde asa yamajo rabbukum jomon an yukaffira ankum yaafo on sayyi'atikum bonɗimon wa yudkhilukum o nannamon jannatin tajri min tahtiha al anhar aljanna mo ganduɗa ina doga less mum calli yawma tawa ka ñalawma la yukhdi llahu nabi Allah hirsinta annabi e walladina no ɓen amanu jaɓɓe Allah ma o wonduɓe Muhammad ñalawma mo nelaɗo hersata ñalawma mo julɓe kersata ko on ñalawma neɗɗo ruttanto tuuba ɗum tagi Ibnu Abbas wi woni tuubu buya ko tuubu buya laaɓɗo ko nde neɗɗo o nimsata e bakkan mbo o waɗi o gantinata Allah o ñaago Allah o wi o bakkan mi wonta ɗum rutta mi wonta mbo wat hono no kosam wonta hotirde ko yeeyre ɓiratede ni oɗo gandi yesere de kosam no hotirta yesere ni o bakkan mi wonta mbo wattude goto sahabaɓe Amr ibn Mas'ud e Ubay ibn Ka'b e Hasan ɓe mbi Imamu Nawawi ko woni mana tawbatan nasu ɗum rendata koye gueɗe tati ɓortoɗa e goopi he nimsa a wattata pellital tangal a wonta hen ruttade ko ɗum ɗo woni tuubde subhanahu wa ta'ala wi ena nodda men e oɗo aya tuubu ila llahi tawbatan nasuhan hono goopi in kanat fi khalisi haqqillahi kafa fihi nadam kama fi firari من الزهف وترك الأمر بالمعروف وإن تعلقت بحقوق العباد لزم مع الندم العزم على إيصال حق العبد أو بدله إليه إن كان الذنب ظلما كان في الغضب والقتل إلى غير هذا يعني نقدر إن هاني سو رتي مع الله تو رتي مع الله سو رتاك الله تو رتاك الله سبحانه وتعالى ومن دفتر الدنيا نورهم annore julɓe ɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam e walladina amanu ma'ahu nuruhum annore maɓɓe janga so ɓe peyi aljanna yasa annore nde ne yaha bayna aydihim wo bi aymanihim yeesa maɓɓe e juuɗe maɓɓe ñaame koɓe jaha hoɓe teewi li annum yutuna alkitaba bi aydihim wo fi nurun wa khayrun lahum yaqulu mbiya rabbana joomi amen atmim lana timminan min
nurana nde ɗo annore wota ɓoccita min muk wahfir lana jafaɗade oɗon gandi nde ɗo annore sahabaɓe ɗe guuri nde ɓe gonde rasulullahi nde ɓe mbaɗi kawisaji mawɗi sahabaɓe nden madina no niɓɓiɗi siko ɓe ummima masjidi nabi o ɓe koota ina e maɓɓe sahabaɓe soɓe jalti jama o ko lumiére ɓe gonata ɓe jotto galleji maɓɓe siko ɓe ceerti lumiére ɗi ceerte goto fo yahda lumiére mum ina wayno lampa torso ni wani noon ko gayi mawɗi ɗe ganduɗa ɓe meeɗa feccude ɓe meeɗa feccude dewal Allah ko wiyete mbeɗa waɗa ɗum hande ɗum ɗo ha janggo la ko gayi mawɗi on ɗon annore noon woni mboɓe ñaagui yo tabit wota taj yo kontina ɓe naata aljanna tawɓe gonde rasulullah sallllahu alayhi wa sallam wahfir lana yaafa min innaka na an ala kulli cheyin qadir waɗi noon darga mawla e darga no hulɓani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi oɗo place e o duwawa mo duwote koɗo yimɓe ƴeeŋi sirat ɗo yimɓe no mbirto sirat ina peeyi aljanna waɗi noon sirat koye dow jayge woni ɗum tagi subhanahu wa taala wi wo in minkum illa warida hay goto heddatako pof natat jaygol wo in minkum illa warida hatman makdiya koko force yimɓe ndata ko dow jaygol joni noon birtugol dow jaygol e wonen dewroɗo no majjeri tawi tawa yettima aljanna won hen way kono henduni bubu wonen ladat ɓe ɗo tan jaggata tamina tan jaygol ene filtina heddiɓe ne waɗa ɗimin ɗo noon woni hum alladina yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana dunubana wa kaffiran tan koɓe nduwo haade yimɓe jaltoy fof wani noon jahannama ena less Allah ne jogui hen ko bayla yaltanirta jamdi ngulde jaygol ko ko gaddi ko bayla jogui ko campagne tan waɗi hen ene jagga teppene leddo yawma yukhadu binnawasi walak wonen ko ɗo campagne ɗe jaggata wonen ko ɗo campagne ɗe jaggata wonen ko ɗo tan ba kampotomo lata omo wiya ɗo temba fitta tan yimɓe ne jawta tan ɓeɗo no lata ɓe no ɓafa ɓe no diwo ɓe no ɓafa tan hunde no roodi aljanna ndeɓe jotto aljanna tawa laaɓi ceer natat aljanna tan komo wona mushrike eɗen ñaagui Allah yo Allah waɗen mo wahidini ta gonga kalten ko taw wona funti tawa ko saabu Allah ya ayyuha nabi e heyma annabi jahidil kuffara ko an haɓate woto wi woto woɓɓe kade an haɓate wat mekeñ ma kaɓɓaɗa gaawe ma jogoɗa silamaji ma jahidil kuffara ko an woni kaɓateɗo haɓa kuffar en ɓe wol munafiqina en ɓe haɓa mumen waglud alayhim yo tiiɗi yo tekku yo sattu haɓa mumen woto ɗenƴo woto hullu wo qatilum qital allah hawadata fii ɓeɗo ko jaasi munafiqina en ɓe ko bil inzar ha kama hadatha minhu sa sallam fi lmasjid l jami li badi lmunafiqina ala malamina fa qala ukhruj ya fulan andi ɗum no muusi jama hono ni tan nelaɗo naati nafiqeɓe no toon tan joboto kaariyalt ayi andi on ñanden ɗanatako tawi ko kuffaren ɓe noon ko bi sayfi wal qana wo siham haɓe woto wi yimɓe kaɓoyɗe ko an haɓate jahidil kuffara wal munafiqin siko tawi neɗɗo ne wiya yimɓe gaare ko kañum adato hen kono gaare no ɗani to wa mawahum ba janje mabɓe ko jahannama wo bisa boni almasir caggal ɗon Allah haalani men jiyaɓe ɓe tuubu buyana way ko nimsude e ruttade feede Allah o yamiri nelaɗo yo wat jihadul kafirin wal munafiqin o janti men ɗo pittali in lam takun musta'iddatun li qabulil iman siko tawi pittali ummanaki jabde Allah keɗe ɗo ko hawni ko yurmini wo fi jawariha sifaun wa naqa fala tujji fi al izzati wal ibra yani ɗum nafata waajede siftinede wona wondude julɓe ni nafata wa daraba lidhalika masalan deke gondiɓe ko hen sa'a nafata yani o haalani men ɗo rewɓe ɗiɗo debbo Nuhu e debbo Lut ndende de fakat kanata fi bayti nubuwa ɓe de gonduno koye annabaɓe kono walam yalin qalbahuma lil imani wal islam kono Allah ittani dewle ɗe kadi debbo Nuhu ko kefeero debbo Lut ko kefeero Allah ittani dewle ɗe e façon kala no waajo no waɗe neɗɗo wawata wi tan Nuhu an ɓuuri ɗum jawdi kono waas
wal irshad nu hay goto yottaki e liggey duuɓi temedde jeenayyi capanɗe joyyi o meeɗa ɗana boom sako ñaami o yari wondi fof ko juurde balde ɓanndu ndu waɗi ko kobje lappa tan ha jaɓi duuɓi temedde jeenayyi duuɓi capanɗe joyyi omo wonde debbo o luuɗu wonde debbo o ha debbo o homo huccude e mum debbo o ne lepte ko haɗi nuuhe luuɗu kada rewɓe nadde jaygol ko haɗi luuɗe nuu daro ha tiiɗa kada ɓe rewɓe nadde jaygol tawde koɓe annabaɓe e luuɗ kama dañe annabagal mum waajoji ɗiɗi laaɓtuɗi julɓe fof o ko ɓiim o yiyono maaya ala ko o wawi heen o haali Allah wiyata layi o ko debbo makko o yiino yoolo ha ɓuuɓ oɗo ko luuɗ Allah ƴettu leydi tan luuɗ Allah ƴettu debbo o tan nde ƴetti leydi tan wakliti ñoƴƴi debbo o lootaka hasnaka yaadi tan kono walduno ɗum noon siko tawi ɗo haqqillaji waajatoɓe e janguinoɓe e haaloɓe diina so gari ha ɗo no foti wattude haqqillaji siko annabi no wayi labde ɓernde ni no annabi wayi tinnade ni ƴeewe oɗo aya ƴeewe aissata e hafsatu seeɗa malkise joni koɓe gonde sallllahu alayhi wa sallam seeɗa ɓe mboore setta tan wo in to tuuba ilallah faqad faqada ulubakuma so on duttaki joni ɓerde moon guurima joni mi yaltina moon moƴƴuɓe rewɓe Muhammad joni so on mbiɗi pimmi